wande men ari nyamugol ka honno ka chinois be wayno laaji mi halani on honno salut no santé ma salute ma cincin na pular men mi halna on ko honno salute ma santé nete e pular hono nete cella mede ko nyami ko jour ko ko sida ka futa ko sida ka fulado ka chinois be ko ledde nyamira italien ma porto e nyamira dum do ene nyamira dum do si ari non ko goddo afion akika ma ari ka goddo ko wata wala ni non la fi fulbe inde do wata nyamira ledde kamere ɗum ɗo patiraɓe meɗɗen ko ɗum ɓe ñañirayno ko e fiittugol honde teɗɗiɗi ma biɗi ɗi kasinoɓe ɗon ko ɗo ñamirde o yii jogoron ni ɗum ɗo koko woni souci ay noon e andi kon woni souci e français souci ko probléme ko nambara e pulaar mene meɗa ñamde nambara awa kasinoɓe ngam leɗɗe kadi men ñaami fof kadi men watta ɗon kam min ɗo mi wawata ko few mi wawata fulɓe ina ɓe wawata ñaamide e hino on jogoto feppindi noon ha feppa uddi ɗon holɓe weeli fi ha ko sattini noon mi andi ɗum ɗo goreɓe wonɓe itali ɗen fof ɓe wawata ñaamide leɗɗe ɗen teddugale moɗo arimi janno ɗumgawa ko fuɗɗo ɗum min ko min fuɗɗori watta ɗon kadi min ƴetta kadi nani noon ɗon cella minen na cinci na salute na sante cella fulal